ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to baroɓe jahela mbotto ko on waktu yoni ha to ndendori e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men konin koɓe leydi Sénégal taweteɓe toon to Casamance bonni toon guese ɗiɗi guese ɗe taw ko guese cannabis to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi ndi momti kala ken wiye feere wonande ɓen ƴewtotoɓe sen jalta leydi ndi taw jogaki ñaw biyeteɗo coronavirus to leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo jangde towde leydi ndi ñalawma hanki o uddi duuɗe towɗe oɗo saha ha 4 e lewru fandu gam haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus to leydi Guinée Conakry Alpha Condé discours mum hanki o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala ne jejjitta ko ɓenni ko kala kamɓe kala ɓe mbadda junggo e fandu gam ɓamtude leydi Guinée Alassane Dramani Ouattara ñalawma hanki o toɗɗima goto e jeeyaɗo e landaji londo biyeteɗo Kouadio ko fate banggue jagorɗo kalfinaɗo dogde koyɗe jaam hakkude ɓesguji leydi ndi kala to leydi Ghana John Hamma ha hande ne jokki salade victoire nana ako fo addo to leydi Burkina Faso sappo e jeetati jencude sumgoji bannoɗi nogas e ɗiɗi lewru mandu yaltata ha laaɓatto Tchad to Zimbabwe musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni jañoɗena الله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo ceerno Mamadou Ishaga Kebe almami Wuromboto ceerno Ahmadou Ishaga Kebe to Ziguinchor ceerno Abou Ishaga Kebe to Mbotto ceerno Mouhtara Kebe to baroɓe Jakela ceerno Malal Kebe to baroɓe Jakela ceerno Ibrahima Ishaga Kebe to Libreville Gabo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendangala baroɓe Jakelnaɓe ko taari ɗum kala aɓe ngullo dendangala Mbottonaɓe dendangala Ziguinchor naɓe dendangal bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna biyetenoɗo Hajirata Dem ɓurnoɗo andirede Kumba Tana yalti aduna ñalawma hanki talata oɗo hen talata hanki jawtuɗo toon to baroɓe Jakela ñande hen o wira yaltiɗo aduna duuɓi 67 weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugola ceerno Habous Diallo ene nelda duwaw dendangala ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendangal mayɓe julɓe kala yettindo hen battaki o ko biyeteɗo ceerno Ibrahima Ishaga Kebe taweteɗo to Libreville Gabon على في المراتب holto paaɗen koto cuuɗi meɗen ndendori ñande jeegoma jeeɗiɗi lewru janvier 2021 so jomiraɗo hoddiri ko ñalɗi diine gowɗi waɗede kala hitande toon to cuuɗi meɗen ndendori tawɗi ñalɗi waɗante ɗuma ko ceerno Hamidou Sall oɗo saha mo gonden e dow inde khalifa galle o woni ceerno Baro khalifa galle ceerno Hamidou mo ndendori e dow inde ceerno Ousmane Sall mo ndendori ceerno Souleymani Diallo to ndendori ceerno Amadou Boumouna Sala ceerno Abdoullahi Oumou Sala ceerno Maham Tala ene wonde ceerno Abdouli ceerno Moustapha Ba ceerno Oumar Diallo almami Ratim mo wuro ndendori Baba Dembali jom wuro wuro ndendori sohna Safiyatou ceerno Sala dendangala ɓesguji ceerno Dawouda to Semme aɓe teddiniri hen Madina Gounas e gardugola ceerno Amadou Tijane Ba kononne kadi ha toon to Mbour e gardugola ceerno Baro e dendangala galleji diine kala ha toon to Wodebere kame guure tariɗe toon to ndendori kala ko wayno Banaje Ɗeyba Sinthiou Bamambe Wennoji Hunare Bosayaɓe e donkuji goɗɗi kala aɓe teddiniri hen noon ceerno Alhassane Talla toon to Hunare yettindo hen ɓataki o ko ceerno Hamidou Diallo taweteɗo to Mozambique ɓurdandirede Haymoudou Hammadi Diallo taweteɗo toon to Mozambique siftinde on noon ɗiɗo hen ñalɗi diine mbaɗat
arata ko le 6 et le 7 janvier 2021 tonto cuuɗi meɗen ndendori aɓe teddiniri hen noon dendagal ɓesgu ndendori naɓe kala kame fête des jeunesse kam mbinde yoga e dosɗe ndendori kame weer wuuro ngo e dendagal bandiraɓe kala ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi hat leydi Mali ñoolo mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyen mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari 16 bawte hitande ujunnaje 2 ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba no wowi wadde jagorɗo mo leydi Sénégal kalfinaɗo cellal ɓalli e kala subaka so huccidde e ɓesguji Sénégal naɓe kala wa andinaɓe oɗo saaha ñawoɗo yarata e nder leydi Sénégal o holliti ɓen jabɓe ƴewtade ɓalli mumen koɓe 1,50 e jeenayo neɗɗo e nder ndeɗon limore ko 120 tawani jogui oɗo hen boros e nder 120 nde tawa hen ene raaɓa taw kadi ganduɗa ko ɓen memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñawa ko 35 e joyo 9 ɓen ko raaɓaɓe andaka raaɓe ɗumen ɓen raaɓaɓe noon daaɓa koye ɗiɗo hen nokkuji ko ni hen sifori so tawi koto Touba ko jeenayo Plateau ko jeetato Rufisque ko joyo Saint-Louis ko joyo Almadi ko nayo Diourbel ko nayo Podor ko nayo Risatol ko nayo Fann Résidence ko tato Guédiawaye ko tato Ouakam ko tato Ouest Foire ko tato Thiès ko tato Yoff ko tato Mamel ko ɗiɗo Matam ko ɗiɗo Mermoz ko ɗiɗo Parcelles ko ɗiɗo Point E ko ɗiɗo Darou Mouhty ko goto Diamniadio ko goto Dioppol ko goto Kaolack ko goto Kokki goto Mbacké goto Mbaw goto
goto Ngor goto Ourossogui goto Sacré-Cœur 3 ko goto Sicap Mbao walmi Sicap Baobab ko goto a Vélingara ko goto a Yeumbeul ko goto so tawi non ko hebbe cellal mumen temedere e jeegomo kebi cellal mumen subaka hande kene foto wonde no gas e tato neddo ko ma ballite e fofando e didon jelti aduna subaka hande ha joni koy leydi Sénégal keddodena libanaɓe wurɓe e nder leydi Sénégal kikiɗe hanki on dañi joɗodade e horejo leydi Sénégal ngam yettindeɓe message mabɓe oɗo saaha ɓe ɗoftodira e leydi Sénégal ko fate banggue nde ɗo hen wen peƴƴirde ɗimmere nde hinde mborosa artunde e nder leydi Sénégal kame windere nde kala ko noon tigui horejo leydi rima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata neɗɗo goto ɓe tamodira kamɓe kala ɓe mbawa habtade oɗo hen ñaw taw kadi ganduɗa ko guddunoɗo yoga e keeri uddi yoga e gueɗe e guila kadi ɗen gueɗe artude ko soɗade e suumade e rentodirde e nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ko fate cellal ɓalli wonande jagorɗo kalfinaɗo rewɓe kame sukaɓe so tawi ko koolaɗo kuuɓal makko biteɗo Ngor Diouf holliti e jonde mum caggal nde huccodiri e jaydiyankoɓe wonande jagorɗo yidde muɗum oɗo saaha mo gonɗen ko wadde ballal payodingal no fewi e ɓen watteɓe viol walla ni ɓen waɗaɓe viol sifti noon seɗen cetri kala baɗaɗo viol haqqille mum heewi tan ko jeeje walla diwta seeɗa ko ɗum jeeyi sabab wayata maɓe maha centre mawɗo no fewi taw kadi oɗon centre ko fabade yoga e ɓen waɗaɓe viol beele kadi haqqillaji mumen ene mbawa artirede ha joni koye Sénégal keddoɗen caggal ndeɓe kaɗa wonande moɓodirde ko ɗum jeeyi sababu hanki ɓe dañino joɗoɗade e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jancingol laamu woni Antoine Félix Diome woni oɗon jagorɗo hanki haala maɓe gasani kono hande ko hiiri ko kala maɓe jottoto dawal ɗi mala ko ɗum jeeyi sababu roi mbalaka woni Youssou Ndour dañi ñumoɗade horejo leydi ndi oɗo saaha wonande ɓe nalankoɓe fijoɓe wurɓe e bawɗi mumen kame guitruji mumen daaɗi mumen kañumenne ko hen dañata ko coodi mburu caggal hitande nde ɗo hen ko darino ko gueɗe kala guddama ɓe dañino hen caɗele mawɗe no fewi oɗo saaha kadi so tawi woni salon ngaji kaɗama fottitede kame bawɗi mabɓe firti tan ko kamɓe kam koɓe mayɓe mes ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha ma bijoji mawɗi ƴeewe hen hol peeje batteɗe kamɓene haaɓe mbawa timminde gurdam mabɓe taw aɓe loraki ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte DG woni tan directeur société sema kam tigui wiya teb wali jamma mum gadiɗo kaso gam tumede ene waɗi waylo yoga e machine aji e mbaadi taw ganduɗa ko mbaadi wadde ɗum mbaadi taw yidde ko tournude haalisaji jonɗi no fewi e wonde banque biyeteɗo eko banque caggal nde tuuma wonande omo dirtini toon kene fotto wonde 350 millions koppeje francs CFA sappo nduɗo hen lewru tinama wo tirinoma kene wona million ngaji sappo caggal nde o tuuma oɗo hen tuuma muya ko ɗum jeeyi sababu hanki o waali jamma makko gadiɗo to kaso loskoji noon ene jokki eɗe ɗo hen gueɗe baɗoje e kala saaha teskama haare hakkude ko fate banggue dawriyanka gala toon to département mo Bakel wuuro wiyetego Ngaabu wonande joom wuuro ngo kam ene wonde directeur jangguinowo e wuuro ngo haare nde noon teskama kono ɗo saaha jaam fuɗɗima toon kanko jangguinowo kanko directeur jangguinoɓe e wuuro Ngaabu kam wonani ko landa Pastef woni Ousmane Sonko maire noon jeeya koye APR mo landa horejo leydi nde toon to Bignona armée leydi ndi ne wondi kadi ɓen tambiɓe nden ka e kisal ladde ɓe hinde 11 forêt kamɓe kala ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e guese ɗiɗi taw guese ɗe remete hen ko huuɗo bonko ko hinde cannabis ladde wiyetede grande kulaya ko toon tigui ɓe mbawi bonnude ɗeɗon guese siftinde on hay daro ndeɗo hen hittande hollita noon ɓe bonnin toon guese jonɗe no fewi caggal ɓen remoɓe toon kuɗoli bonɗe sen wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie no wowi wadde e kala kikiɗe so huccidde ɓesguji leydi Mauritanie naɓe holliti hanki ɓen ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo hen mborosa mo coronavirus e nder leydi Mauritanie koɓe 150 e 9 tawani gondi hen hanki o tana
temedere e capanɗe tato keɓi cellal mumen ɗum ko ñalawma hanki o yimɓe jeetato mbasi pittali mumen gam teskede oɗo saha mo gonnen leydi Mauritanie ñaw coronavirus ene ɓuuri tan ƴellitade guila lewru mars ha yettiɗo hen ko yalti aduna e nder leydi Mauritanie taw jeeyi sababu koɗo hen ñaw biteɗo coronavirus koɓe temedde ɗiɗo e capanɗe tato e jeegomo neɗɗo ha joni koye Mauritanie keddorɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie itti kala kene wiye feere gam wonande ɓeena ɗannotoɓe so tawi kay jiiɗi ƴeewoyde so tawi jogaki oɗo hen ñaw coronavirus jomum hewno yebde kene fotta wonde nogas e joyi ujunere taw koye koppareji uguiya woni 25 000 taw ko uguiya ɗum jeeyi sababu o ittino ɗum kono o ittuno ɗum koye ɓen janggoɓe e ɓen ñawɓe yilɓe yaltude leydi ndi kono ɗo saaha mo gonen ɓe guitti ha laaɓi kala jiɗɗo yaltude leydi ndi yahat tan waɗoya test muɗum so tawi wondani e coronavirus ɗanno kono noon tawa mbuɗo yoɓata sifti noon leyɗele kewɗe enen jomno hen taw kadi ko cogguji ceerɗi no feewi ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaali communiqué ko fate banggue Sahara Média ɓe kolliti wonande Mauritanie ene sabbi lebbi tati tan gam hebde ɗum oɗo hen vaccin gam fuɗɗade jokkodirde eɗen pelle mawɗe gam yurnitade oɗo hen vaccin ko wona ɗum ko hanki toon to ñiɓirde landal laamu dañi sarɗiyanke taw ko coordinateur landal laamu ka dañi kuccuɗo ɗon konngol muɗum o holliti wonande laamu leydi Mauritanie waɗi ɗabbande kene fotta wonde 850 000 taw ko dose ko fate banggue vaccin coronavirus kono kadi kan haala dañi telƴinide toon yoga e ɓen tawtornoɓe ene gasa taw ka gonɗani ha joni koye Mauritanie keddoɗen Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi ndi jillu makko balɗe ɗiɗi walla ni balɗe tati toon to Côte d'Ivoire ha fayenma toon to leydi Guinée Conakry caggal nde o joɗidi e ɓiɓɓe Mauritanie naɓe taweteɓe toon to leydi Côte d'Ivoire woni Abidjan ñalawma hanki o joɗodima e ɓiɓɓe Mauritanie naɓe finoɓe toon to Conakry jonde nde fonno wadde ko jamma hecci hanki hawre e yajede heɓaki ko ɗum jeeyi sababu jonde nde waɗi hanki e wiide kalfinade konngol Mauritanie naɓe taweteɓe to Conakry biteɗo Sidi Wuld Adda ɓe dañi yewtude caɗele ɓen janggoɓe Mauritanie naɓe taweteɓe e Conakry ko wona ɗum ko kadi Mauritanie naɓe yeeyoɓe hoɗɓe e nder Conakry e koye men yoga en gullitima so tawi dañi toon sukaɓe ene daña caɗele gam wawde windide sukaɓe beele keeɓa kayitaji dañi caɗele koɓe gulliti ko fate banggue boursi mabɓe ha e jangde mabɓe kadi ko fate banggue binditagol yoga e duuɗe ne serdiɓe ha ɓurti ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggaliri dañi hocci toon konngol hoorejo leydi Mauritanie haala mum dabɓa o jabtiɓe tan ɓoyata maɓe darnu cetal hono ngal cetal jangal toon to koweta kam e toon to Niger ɓoyata ma jippo yoga e leyɗele gam yurnitade caɗele Mauritanie naɓe taweteɓe caggal leydi muɗum ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale Sahara Média jagorɗo mo leydi Maroc holliti jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc ko fate banggue jeygu koko ɓuuri ƴellitade no fewi ɗiɗo hen duuɓi tugganma tan hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha yettanima hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi teskama ƴellitima no fewi taw ganduɗa ko jeygu hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc oɗo saaha yettima kene wona 115 millions taw koye koppareje dollar so tawi wattama e dirham ma wona piccala jeenayyi milliard taw koye koppareje dirham ɗum woni ko holliti wonande oɗon jaggoɗo leydi Mauritanie woni leydi tati ɓiiri e nder Afrique ɓurdi wawde jokkodir to banggue jeygu hakkude leydi Maroc kam e leydi Mauritanie ɗum ko caggal Djibouti kam e leydi Sénégal ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kayit mo yaltini o holliti kikiɗe hanki o ɓe guddi pharmacie ji nayyi e nder Nouakchott jeeyi sababu uddude ɗiɗon pharmacie ji ko caggal nde loyde waɗa e majji tawa tigui ɓe ɗoftaki kuule wonande jagorɗo ko yaltini ɗin pharmacie ji nayyi hen goto ne tawe toon to Tafrakh Zeyne goɗɗo ne tawe toon to Sabaha goɗɗo ne tawe toon to Elmina ɗi guddama pour lewru beele kadi oɗo saaha so tawi ɗi gudditama aɓe mbawa rewde lawol to leydi Mauritanie tinama jaltugol aduna biyetenoɗo Bahoudou kam tigui wonno maire wuuro Ɓoggoye taw kadi ganduɗa wonino ɗo wowo yoga e nokkuji gollorɗi e nder leydi Mauritanie jayinde weltare ɓiɓɓe fulɓe
andu diine maɗa fedde hebla sukkaɓe Afrique eɗen nelde duwaw dendagal ɓesguji ɓoggenaɓe kala nde jomiraɗo yurmotoma yafoma nanamo aljanna arti e ɗiɗon konguɗi gorko joom ngalu biyeteɗo Mouhammada Bou Amadou taweteɗo caggal leydi Mauritanie oɗo saha o holliti jokkodiral hakkude makko e biyeteɗo Ba Houdou ko gila hittande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi kene wona joni duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi koɓe jokkodiri dañi tigui on innirima wonande ɓiyuma ko ɗum jeeyi sababu jokkodiral mabɓe meeɗa tajje hay gotola kala ñalawma cehilagal mabɓe ne ɓuura ƴellitade sen mbiwi to leydi Mauritanie paren koto leydi Mali to leydi Mali wonande communiqué jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jangde towde duuɗe towde ko wayno université kame wettiyankoɓe heblo scientifique ɗum jeeyi sababu ñalawma hanke o uddi ɗen duuɗe towde kala ɗo ha 4 lewru janvier hitande ujunnaji ɗe nogas e goho jeeyi sababu ko ƴellitogol ñaw biyeteɗo coronavirus e nder leydi Mali beele kadi raaɓo ne ɓuura ustade e nder leydi nde to leydi Mali keɗona joni oɗo saha mo gonɗen kene wona ujunere e temedde ɗiɗi neɗɗo ngala galle ɗo koɗi ɗum noon ko toon to région mo Tombouctou jeeyi sababu noon ko maayo Niger ƴerti ɗum e nder ndeɗo hen yontere ha naati e boli naati e beddaji yimɓe hewɓe guigui woni galleji nderguittima e nder leydi ndi toon to dire ha fayenma toon to fayenma toon to commune e nder commune aji e taweteɗi e nder région mo Tombouctou ɓe gullitima oɗo saaha nde laamu ngu wawata fabadde ɓe no fewi to leydi Mali keɗona joni bandaw ko hoorejo leydi ndi gonɗo e jilmum gasata hande caggal ñande nayyi nduɗo hen lew caggal ñande 14 o wonno ko toon to leydi Côte d'Ivoire o dañi joɗoɗa toon e ɓiɓɓe malinaɓe taweteɓe toon o dañi sudde konngoli makko ɗi o wiyata anɓe ñogonade firti tan min emon gondi ɗum noon ko caggal nde hewɓe kolliti ene kaala e Bamako wonde o acciti golle makko holliti yimɓe kala ene mbiya o acciti golle makko ma met saaha goto ara tan ɓe ganda o acciti golle makko oɗo saaha ala ko woni fandare leydi Mali so wona gollude golle gam yaltinde leydi Mali e caɗele ɗum jeeyi sababu o ñiŋi no fewi catal LNDM taw ganda LUN emma taw ganda ko cattala syndicat ji tambiɓe gollotoɓe nder leydi ndi natanɓe hofgo juuɗe balɗe 5 oɗo saaha mo gonɗen ala ko dillata e leydi ndi kala o holliti ɓen loi foti ko rewnede e mumen gam holliddemo oɗo saaha mo gonen leydi Mali way kono ɓiɓɓe tokosi ni woni tan tigguyel tokosel soit wawde yaade ala ko wawi fawede mum wona greffe wona salaire moƴƴo wona kadi ko fati e banggue ɓosordi haydara oɗo saaha leydi Mali kamɓe kala ɓe poti ko rokkodirde junggo e faanu beele kadi ɓe mbawa ƴellidde Mali mabɓe Mali ko Mali mabɓe ɓe ɗacca seppoji kame hofgoji wona hunde ɓamtore leydi Mali ko ɗum jeeyi sababu syndicat ji heedanɓe golloɓe wonnoɓe e table ko fati banggue kaldigal jatiri caggal e ngal ɗon kaldigal kollitima jokku wonande hofgo mumen gam konnguli bandaw wona konnguli ɓurɗi yuɓɓude no fewi caggal iwdemo ɗon ɗo leydi Côte d'Ivoire o yeehi toon to Guinée Conakry ñalawma hanke o hande omo tawe toon to Niger mawo joɗode e ɓiɓɓe malinaɓe taweteɓe toon to Niamey ko wona ɗum ko mawo sembolina hakkude makko e hoorejo leydi Niger ko fate banggue nden kay kisala wonande keeri leyɗele mabɓe gam jokkude haɓade seɓɓitiɓe taweteɓe e nder leyɗele ɗe toon to leydi Mali keɗɗana joni ma en jaaha toon to ma en kala dadiɓe ɓe 13e arrondissement mo Bamako taw ko nokku biyeteɗo Tabakoro ɓe pawi juuɗe mabɓe e bandiji 5 taw ganda woni chef bandiji ɗi ko suka debbo goto ko ɗoftide e mabɓe kamɓe kala ɓe teɓama oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe tawama e mabɓe motoje 3 taw ko Jakarta ne wonde ordinateur uji ɗiɗi kam ene wondi e télévision ngaji ɗiɗi écran placement ji mawɗi ene wonde 15 téléphone kono ne kadi ene wondi 14 téléphone ne wondi kadi e écran ji jeetati kam ene wondi e gueɗe kewɗe no fewi kam pissuji jonɗi no fewi taw e mabɓe laaɓe 3 ene wondi e jaseje jeeɗiɗi oɗo saaha loskoji ene jokka e mabɓe kene wona 63 pis mo téléphone tawama e mabɓe oɗo saaha kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe dadiɓe siftinde ono oɗo saaha mo gonɗen Bamako ene heewi wuyɓe no fewi to Guinée Conakry Alpha Condé hanki darima e yeeso ɓiɓɓe guinénaɓe caggal nde o suuti jungo makko ñaamo o wondi e inde makko
e inde jomiraɗo mawo jogoro leydi ndi jam e kisal ko ɗum jeeyi saba o erima landaji ɗi kala ha tenti ɓiɓɓe leydi ndi kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe jejjita kala ko ɓennuno firti ko yejjite wargoji kame ƴiƴiji e sokaɓe dumbaɓe yejjite ha laaɓa yimɓeɓe jokkana wonande guine ɓamtare ɗin konngodi noon ma selludiran diallo artu hen kikiɗe hande o ko wonde kala ma en gartoy hen e haalande selludiran diallo sen keeɓi ko ɓuuri hen labde kono kanko Alpha Condé o hollitima o darnu cetal gam haɓade kala kene wiye mbuñaari e nder ha leydi Guinée Conakry ha tenti kala ministre toɗɗaɗo tene kadi ma hollir kala ko jogui tene kadi so tawi tawama ɓiyum ene jogui société walla joom suuri mum kañum koko riwete e ngal ɗon jagorgala gam teskede woni koye buunje leydi ndi to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ñalawma hanki o wottoɗima jagorɗo jeenoɗo e landaji lundo ƴamnoɗo lefol laamu woni biyeteɗo Kouadio Kano Bertin o woni jagorɗo kalfinaɗo yoddo koyɗe jaam hakkude e ɓiɓɓe leydi ndi beele kadi jaam duumiɗo ene wawa artude toon libanais wonande biftonoɗo toon to leydi Côte d'Ivoire yitama nokku biyeteɗo nokku yitama e nder leydi yitama oɗo saaha ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko ɓen tumanoɓe ne biftimo mbiyama tebtame mabɓe Kalashnikov goto ko fetel ne wonde pistolet mo automatique subbere ene tawi e nder leydi Côte d'Ivoire ko jeere mawde tawi toon sumi hanki commerce aji kewɗi oɗo saaha mbasi hen jawɗele mumen to Gana John Hamma oɗo saaha Jema Hamma oɗo saaha holliti guila tan jencuɗi ndi yalti e jaltingola catal ɓe kolliti wonande ari yeeso ko nana ko fo dow kono holliti wo jaɓani ndiɗon jencuɗi so wona taw ɗiɗon sungoji jawtuɗɗi kala limte ha laaɓa ko wona ɗum ko noon ko fate banggue jencuɗi sarɗiyankoɓe suwa taw yaltu kono ɓe daɗodiri e dow limore fuɗɗide yaltude ko gotel horejo leydi ndi daɗimo oɗo saama gonɗena to Burkina Faso caggal nde catala seni tammingal ko fate sumgoji ñande nogas ɗiɗi lewru novembre sumgoji présidentiel bannuɗi toon kame sumgoji sarɗiyankoɓe ɓe kollitino ngal catal ari yeeso korok Mar Christian Kaboré capanɗe joyi jeeɗiɗi piccal capanɗe jeetati e jeeɗiɗi e kala temedere kono kadi jencude ndi yaltata laaɓa ko sappo e jeetati lewru décembre so jomiraɗo hodiri landaji ɗi kala noon jaari walla ni mbi yo jogor jaam horejo leydi ndi ha heddi landa goto mbiyeteko Edik Komogo taw kanda on ari kene fota wonde sappo e joyi piccal capannayyi e jeetati e kala temedere hollitino wonande sumgoji ɗi ndewani lawol to Tchad pelɓodiral kesal waɗi toon hakkude remoɓe kame aynaɓe ngal pelɓodiral noon jibini kene wona sappo e goo neɗɗo wasi hen fittadum e nokku biyeteɗo Tanjile noon ene tawe nder leydi ndi jeeɗiɗo ko remoɓe nayo ko aynaɓe nayo aynaɓe mbasi pittali men ndeɗon fiyande jeeɗiɗo remoɓe mbasi pittali men oɗo saaha laamu ngu neli toon dadiɓe yonɓe no fewi beele jamne arta toon rendiniɓe ko hakkude remru kam e gaynaka siftino oɗo saaha mo gonɗen ko gueɗe ɓurɗe yajje e nder Afrique no fewi hakkude remoɓe kame aynaɓe oɗo saaha ƴiƴiji ene ndufa e kala saaha to Zimbabwe maire wuuro Harare biyeteɗo Yakuba biyeteɗo Jacob Mafumi kam tigui wedda e kaso jeeyi sababu ko wonɗe remo bunje yoga e leyɗele Harare luwde ɗum yoga e gueɗe taw laamu ngu tinani kono lundiɓe heeɓa ko ɓen jaltini kana haala alaskoji mbaɗa hen oɗo saaha mo tawe e juuɗe daddiɓe to caggal Afrique joolam jaberi Union européenne holliti batu fonnogu wadde nogas e jeenayya nduɗo hen lewru ne gasa wattama nogas e goo nduɗo hen lewru ngon batu noon ko heñorade wonande fedde mabɓe commission tambiɗo ko fati e banggue cellal ɓallinde oɗo hen vaccin wawata hutorede ko ɓuuri yawde yaccade nder leyɗele Europe kono kadi wonande gardiɗo Union européenne holliti ɗo tan e yontere fande walla tan ɗo tan e dumunna kene foto wonde leyɗele taweteɗe nder Union européenne kala maɓe kuutor oɗon vaccin e nder kamɓe kala puɗɗoto e ñalawma goto Arabie Saoudite kañum fuɗɗima ñalawma hanki o oɗo hen vaccin biteɗo bien tika fuɗɗima ñalawma hanki o toon to Arabie Saoudite e wiide jayde SPA taw kadi ganduɗa fecci koye pecce tati wonde oɗon vaccin hen vaccin goto ko yaroɓe e duuɓi capanɗe jeegom
e joya vaccin ɗimo ko duuɓi capanɗe joyi vaccin dewɗo hen ko ɓen rafaɓe taw ko rafi mo wona kewɗo sembe no fewi e nder leydi Arabie Saoudite musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande hen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima alaki jaam yo jaam Allah hiran en